أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على نعمة الإسلام وكفى بها من نعمة. ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Musidɓe julɓe tedduɓe, teddirɓe l'Islam, ɓaawo en yettude Allah, o bajjo, seniiɗo, wawɗo, mo ronkata, wi'eteeɗo Allah, weltanoomo, jarnamo e dow neemaaji ko neemini en kon fow, tentinii non, tentinii non, hikka kadi arsikugo en, o tawni en suumaye, o arsiki en waawugol hoorugol lewru suumaye, o arsiki en kadi juuloygol iidi suumaye. Mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala tawnuɗo en ɗiɗo fop, yo Allah taw hara o jaɓani en ko hooruɗen kon. Yo Allah taw hara o jaɓani en ko naafuɗen kon. Yo Allah taw hara o jaɓani en ko ittuɗen sadaka kon e nder lewru ndu. Yo Allahu on taw hara kala ko jannguɗen Qur'aana o jaɓani en. Hara dewe waɗaɗen fof nder lewru suumaye ndu, yo Allah taw hara o jaɓani en. En toriki Allah, yo Allah taw hara kala ko woopuɗen kon, ko haanano waɗeede kon, o yaafike en. Yo Allah taw suumaye on yaadi e denndaangal bakkatuuji meɗen. Yo Allah on taw suumaye ko yahi ɗo kon, hara en fop meɗen e rinɗi e naatugol yiite jahannama. Mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala, hannde ko ñalaande iidi, ñalaande welo welo, ñalaande weltagol, ñalaande ñaama yara, janto innde Allah, fija wonde kala fijundaaru dagiindu. Mi toriki Allah, no weltorɗen ɗo ni hannde, yo Allah weltinir en ni kadi ñande o jonnitoyi en talkuru kuuɗe meɗen, waɗa haraka ka ñaamo kadi, ya rabbal alamin. Mi toriki Allah ñalaande welo welo, goɗɗo si mo welti, inchallahu du'a makko hino jaabo. Toriki Allah, yo Allah yaafo en denndaangal bakkatuuji meɗen, janɗi fanɗi suuɗi feeñi, ko annduɗen fii mum e ko en anndaa fii mum, ya rabbal alamin. Haray si tawi ɗum ɗon feƴƴi, men lanndike si tawi on fop moɗon on juuli e jam. Yo Allah taw hara on juuli e jam. Yo Allah jaɓan en kay dewal ngal fop ko waɗa kon kadi. Yo Allah taw en fop meɗen en rinɗinaama, enen e mawɓe meɗen wuuruɓe e faatiiɓe e naatugol yiite jahannama. En toriki Allah ɓe nawnuɓe, yo Allah on sellinɓe. Ɓe faatiiɓe, yo Allah on yaafoɓe. Ɓe marɓe, yo Allah on ɓeydanɓe. Ɓe ɓe jogaaki, yo Allah on okkorɓe. Nawnuɓe ɓa nawniraaɓe, yo Allah on sellinanɓe. Mi toriki Allah jogaaɓe ɓen fop e hoore tooñe, yo Allah jonnitu en ɓe. Yo Allah moƴƴinan en ɗo, moƴƴinan en ka meɗen. Yo Allah moƴƴinan en leydi meɗen Lagine, Lagine, wondude e denndaangal leyɗe julɓe ɓen fop, ya rabbal alamin. Haray si ɗum ɗon feƴƴi, en annitinay ɗo toɓɓe ɗiɗi ma toɓɓe tati. Toɓɓere aranere nden, hannde woni ñalaande aranere nden e lewru ko wiyetee kon juldaandu. Haray en yejjitaari dey, inchallahu, hara en wedditaaki dey kadi, inchallah, etagol haa heɓa balɗe 6 e juldaandu, fii yo Allah winndane baraaji, wonde ma hoori hitaande timmunde tis, ɓaawo a hoorude suumaye, watta ɗo kadi balɗe 6, inchallah, haray hiɗa mari baraaji wa hooruɗo hitaande nden fappo, inchallah. Yo Allahu o newnan en kadi, waawen hoorugol ɗe jeegooje ɗo e nder juldaandu ndun, ɗo yo juldaandu ndun haray lannude. Haray o newnanɗo en hoorɗen suumaye, en torike mo kadi yo newnan en ɗo. Haray si tawi ɗum ɗo feƴƴi e ley konngol page meɗen Facebook Laawol Kisal on, on foppo on salminaama, on jarnaama, on weltanaama, on lanndaama si tawi hara on juuli e jam. Haray si tawi ɗum ɗon feƴƴi, ko weltanagol musidal ngal fow, woɗɗuɓe e ɓadiiɓe, fii juulirde meɗen nden, Laaken, Masjidu Ibadur Rahman, juulirde nde nanngunoɗen nden fii muɗum. En nannguno, men fonti juuɗe, men fewti on, fewtuɗen Allah subhanahu wa ta'ala, toriɗen mo ballal. O newnani en, hannde en waawi soodugol juulirde nde laaɓi pos, nokku on ko enen woni ko jeyani hoore meɗen. Kono hiɗon anndi, musidɓe julɓe tedduɓe, haray batimanji ɗin no ɗi darnira non, wonaa fii juulirde. Ko si en gayni soodude haa en gayni, on say non wattitoɗen, ko ɗum woni darnitoɗen, waɗen hannde kadi haray formo juulirde, saalji ka juule. Haray men arii e mooɗon kadi, men yiltitike e mooɗon kadi, musidɓe julɓe tedduɓe, e nden ñalaande teddunde ɗo, ñande 1 juldaandu, men fontii juuɗe, men torike on yo on waɗan hoore mooɗon, fii en waawu darnugol juulirde nden. No men fontirno juuɗe non, men fewti on, men torii on. Haray men torike on e ngal ɗo kadi, naa fii ko men watta ka jiifaaji amen, naa fii ko yoɓiri e luwayeeji, naa ko yoɓiri e faktirji, ko fii ko darniri e suudu Allah ndun, juulirde nden Masjid Ibadur Rahman e nder Laaken, inchallahu, ka Alaji Ahmad Tijjaan Jallo Maamun Bulliwel waawi wonde sabu haa waawuɗen henndaade ɗon. Yo Allah winndan ɓe baraaji, waɗana ɓe ɗum ɗo sadaqatun jaariya. Haray en heɓii jawle buy, Joni noon haray ɗen wallini 1000 mètres carrés. Mètre carré be hino landi 200 euros ma 200 dollars. Musidɓe julɓe tedduɓe, waɗane hoore mon fii ko tawa yon jango. Musidɓe julɓe tedduɓe, waɗane hoore mon fii ko jonnitiroyeɗen ka ñaamo moɗon jango. Musidɓe julɓe tedduɓe, waɗe fii yo Allah mahanoy on suudu ka aljanna. Musidɓe julɓe tedduɓe, waɗe fii yo Allah yaafo yumma moɗon. Musidɓe julɓe tedduɓe, waɗe fii yo Allah on yaafo baaba en moɗon. Musidɓe julɓe tedduɓe, waɗe fii yo Allah wurnan on fayɓe moɗon ɓen waɗa barki e maɓɓe. Musidɓe julɓe tedduɓe, waɗe fii yo Allah waɗu fayɓe moɗon ɓen hunjiɓe Qur'ana e Sunna. Musidɓe julɓe tedduɓe, waɗe fii yo fayɓe moɗon ɓen wonu hara ko wallitortoɓe ka nder diina l'Islam. Fii yo fayɓe moɗon ɓen wonu ardotoɓe ka diina e ka dawla. Waɗon fii yo Allah subhanahu wa ta'ala okku on battane moƴƴo. Waɗon fii yo Allah okku on aljanna. Waɗon fii yo Allah on dando yiite jahannama. Waɗon fii yo Allah on okku on timmode moƴƴere. Waɗon fii yo Allah on yoɓu on ko ɓuri moƴƴude e joddi, ɗum le hara kadi ko Jannatul Firdausi laala. Meɗen tori on, on fop moɗon. Kala wawɗo wadde yo waɗir fii Allah. Fii en gaynu darnugol ngol, mi fillito, en gayni soodugol ngol laaɓi pos, hande ko enen jeyi, centre culturel guinéen et sympathisant Masjid Ibadur Rahman e nder Laken. Kala tappoyɗo ka Facebook, sa naati ka Google, a taway on non hande ko enen jeyani. Hande ni ɓe fondateur ɓe ɓen ɗo, si fop maɓɓe ɓe feƴƴi, haray ande pellet ɗon on ko enen jeyi ɗum ɗon, ila yawmi an yarisa Allahu al-arda wa man alayha. Yo Allah windan baraji kala wannoɗo e addunoɗo feere, e dariɗo darti, datti, haa fino ɗon wawara hendirade. Haray hiɗon tora kadi ballal, musidɓe julɓe tedduɓe. Ɓe jonni en kadi permis on, permis d'urbanisme on, fii en darnu. En naɓi ko honno faaliraɗen darnirgol, laamu ngu yanani en, ɓe autorise en, ɓe newni en, ɓe nownani en, ɓe jonni en kaydiji ɗin. Joni noon haray permis on, validité makko on ko e nder duuɓi ɗiɗi. Si duuɓi ɗiɗi ɗin timmi, haray on fuɗɗaaki darnugol ngol, haray ɓe jaɓitay permis on. Joni noon ko fanɗi o, ko fanɗi e nder duuɓi jeɗɗi, hiɗen gerdude e laamu ngun, si o permis ɗo waawi hettaade. Ila o hetti kadi hitaande wotere feƴƴi, ko luttirɗen e validité makko on, haray ko hitaande. On torama yandi, ka suumaye ɗo jawle buy ari. Ni ni en soodi ɓuri 250 mètres carrés. Hara ɗin ɗo ɗi soodama, alhamdu wa shukru lillah. Woodi timminɓe soodugol ngol, woodi fuɗɗiɓe ɓe timminaari. Kono on torama musidɓe julɓe tedduɓe, kala marɗo feere, mari fiira, ko wawata wallitade, fii no darnire suudu Allah ndun, yon tigi wallitor li wajhillah. Waɗira fii Allah, waɗira no Allah daaliri non, "Innama nut'imukum li wajhillah, la nuridu minkum jazaan wala shukura." Wata waɗir fii ya ardo, wata waɗir fii ya ƴettane, waɗira fii Allah. Waɗira fii Allah. Andita ko Allah daali ko, "Wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtigha'a wajhi rabbihil a'la wala sawfa yarda." A waɗiri fii Allah, haray ko ɗum ɗo woni ko tora ɗon. Waawen darnugol ɗum ɗon kadi, hara sonnaaɓe no woodi ka jannga, ka janna, ka moɓondira, ka duhi ɓen la même chose. E waawi waɗde ɗon hay ko wiyetee kon internat. Juulirde nden fof hinde yehi haa 1200 mètres carrés. Leydi no woodi ko yonata. Inchallahu, haray ko mankirɗen hannde ko jawle ɗen. Haray noon mo be meɗen yo anndu ko waɗani hoore muɗum kon hannde, ko ɗum woni ko tawoyta janngo. Sa waɗanaari hoore ma hannde, a tawoyta janngo. Ko neɓuɗa Europe wo, ma ko neɓuɗa Amérique wo, sa naɓaari mbuuɗi ga meɗen fii yo ɓe darnane suudu, sa hewtoy ga Lagine ɓe sappintama ɓe inna ko suudu ma ɗum ndi. Ko neɓuɗa e hoore o aduna ɗo, sa mahanaari Allah juulirde, Allah mahanoytama kadi suudu ka aljanna. Miɗo tori Allah subhanahu wa ta'ala, kala yiwɗo nde yewtere ɗo, o feƴƴinoy nde, woni sabu goɗɗo itti mbuuɗu gooto, yo Allah waɗu mo jeyaaɓe yimɓe aljanna. Mi toriki Allah kala feƴƴinoyɗo nde ɗo, o feƴƴidiri nde sabi Allah, goɗɗo waɗoy mbuuɗu, mi toriki Allah yo Allah on dandu mo lette qabru. Mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala, kala waɗɗo ɗo mbuuɗu gooto, ɗuuɗi fanɗi, o waɗiri fii Allah, wata Allah jonnitir mo ɗum ɗon sina naatal jannatul firdausil a'la, yaafo mawɓe makko, yaafo denndangal bakkatuuji makko, wurnana mo fayɓe makko ɓe waɗa barki e maɓɓe, waɗa ɓe hunjiiɓe Qur'ana e Sunna, waɗa ɓe wallitortoɓe ka diina e ka dawla, okka mo timmode moƴƴere ya rabbal alamin. Allahumma amin, Allahumma amin. Iidukum mubarak wa kullu amin wa antum bi khair. En toriki Allah o tawni en hikka, yo tawni en ko feewi. Kala mo o tawno yaari suumaye 2026, mi toriki Allah yo Allah taw hara Allah yarlike mo, yaafike mo, akordanimo, jaɓanimo naatal jannatul firdausil a'la. Mawɓe meɗen faatiɓe ɓen fop maɓɓe, toriki Allah yo Allah taw hara ɓe ka aljanna ɓurɗo towude. Kala wonɗo toon tawata hino e sattende, yo Allah ittumo ɗon naɓamo ko ɓuri e newende, o hoɗindinamo e nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam, e Abu Bakr, e Umar, e Usman, e Aliyu, wa Talhatu, wa Aisha, wa Zubair, ya rabbal alamin. Allah men torike ma, Allah dandu men laakara boniroyde men. Allah men torike ma, kala ndaruɗo nde yewtere ɗo o feƴƴinoyi nde, wata Allah waɗu geɓal yiite jahannama e ɓandu makko. Mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala e nde ñalande welo welo. Kala yiwɗo nde yewtere ɗo, o ndaari nde, o weltori nde, o feƴƴinoyi nde, fii yo goɗɗo waaw dartaade dardo, fii no juulirde nde waawete darnireede. Mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah taw ɓandu makko ndun hara ko tagira ko naatal aljanna. Mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala kala feƴƴinoyɗo nde yewtere ɗo, o feƴƴiniroyi nde hara ko li wajhillahi, fii Allah o feƴƴiniroyi, yo Allah waɗu fayɓe makko ɓen hunjiiɓe Qur'ana e Sunna, hara ko wallitortoɓe ka diina e ka dawla. Mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala on, kala waɗɗo mbuuɗu, ma waɗunooɗo, ma faalaɗo wadde, ma wonɗo e wadde kadi, ma waɗɗo du'a e ɗum ɗo, mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala kala fitna ngurdan e mayde, yo Allah on dandumo. Kala lette qabru, yo Allah on dandumo, yo Allah jonitoroymo talkuru kuuɗe makko nden ka juuɗe on, ka juungo makko ñaamo, ya rabbal alamin. Haray men noddi on, men toriki on faabo, men hu'i. Haray kala faalaɗo humpitaade information fii addugol mboɗi, himo waawi noddugol o numéro ɗo. Numéro aranon on, code Belgique on ko 0032 494 13 64 57. Sa noddi ɗo, inchallahu, ka WhatsApp ma direct, a waway humpondirde e ko falɗa neldude kon. Sa hendaki o ɗo, sa waɗi code Belgique on, waɗa 0489 33 15 19. Inchallahu, wa barakallahu fikum, wa ahsana ilaykum, taqabbal Allahu minna wa minkum salihal a'mal. O tawni en hikka, yo tawnu en ko feewi, kala mo o tawnaari yo yaafo. Ko wonno ko ɓaawo caméra hum moɗon ɗo ka page meɗen Facebook, Laawol Kisal ɗo, ko musidɗo moɗon ka diina e ka enɗan, Abdallah Diallo, jibinande Lagine, Moyengine, Labe, sous-préfecture Afia, Miside Hansangere, secteur Sare, dow Sare. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.